Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe, mi silmini dow moɗon, mi hofni on, mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo Kuugal Plaku TV. Mi ɗo waɗana on barka be sumtugo jam. Hande en ɗo ɗiɗabre lewru Mars, e non ɗiɗabre lewru meɗen Ramadan. Allah jaɓan en dede sumayeje meɗen. Derɗiraaɓe, dede hande bo mi waɗi be dede videowol lawol ngol derɗiraawo ƴamiyam, lawol ngol o tokkata o yaha o siprima konte mako je Facebook. Ɗuɗɓe ɗo mari haje bo inchallah hala siprimugo konte Facebook ɗo. Nde derɗiraawo ƴami ɗum ƴamol tilimgol masin, inchallah o asani en ha commentaire nda ƴamol mai en afici ha dow ɗo. Ɗum ƴami tilimɗi ko mi wi'ata on kanjum on, kala marɗo haje fu ƴama ha commentaire videoji ɗi en waɗata, inchallah en waɗan video en yerɓana mo. Non to en yerɓi video man bo to ni o laari ngol kanko ƴamuɗo man, o habda o holla en misalu ko hollata o laari, ko o windana en ha commentaire o yingol. Non derɗiraaɓe, arande mai ni habde partage videoji amin, non ɗon abona sen Kuugal Plaku TV gal YouTube. Non to video mai voɗima habdu waɗangol shem, non ƴamol ko amari fu assa ha commentaire magol. Derɗiraaɓe, dede siprimugo konte Facebook ɗum ɗo saɗana woɗɓe, dede ko larani siprimugo konte Facebook. En andi Facebook ɓe waddi mise à jour, dede no en andi no Facebook Lite, non Facebook je simple ɗo, dede no ɗi huwiranno ɗo jotta ɗum sanji, na banni ɗum huwirta. Ngam majum ɗuɗɓe heɓtata dede no waɗira ɗum ɗo man ɗo. Arande mai ni en wara en nasta nder Facebook Lite mi hollirta on. Amma mi ɗo matina on Facebook ji man ɗi fu ɗum kugal gotal bana no en hollata man ɗo. Banni Facebook ji man ɗi fu nga mari fu a foti a hutinira banni man ɗo. Arande mai ni en wara en nasta nder Facebook meɗen banni. To en nasti nder Facebook meɗen banni, sai en waɗa didi tati ɗo gal dow ɗo. To en kliki dow maji banni, sai en dirta en wara ha ɗo windi parametre e confidentialité. To ni dow ton ɓe waddana en parametre, sai en wara en klika dow parametre konte meɗen. To en kliki dow ton banni, nda information ji ɗo ha ɓe holli en meta espace konte ɗo, ha ton on wara ton klika. Ton memi dow meta mai banni ɗo, dow babal man ɗo, ton memi nda no ɓe waddanta on, sai on dirta on wara ha windi information personnel, on wara on klika dow ton banni. Ton kliki dow ton, nda dede konte moɗon ɓe holli on coordonné, non date de naissance moɗon, sai on wara ha windi propriété e contrôle du compte, sai on wara on klika dow ton banni. Ton kliki dow ton ɓe holli on ha ɗo désactivation ou suppression en wiyata. En wara en klika dow ɗo banni. To en memi dow ton mai banni ɗo, nda ɓe waddana en konteji meɗen fu je woni ha nder konteji meɗen. Nda konte am dede je Facebook, Instagram, non konteji goɗɗi. Ngayi on mari haje filugo, ngam konte am Facebook kanjum mi connectiri Instagram. On wara en klika dow je Facebook ɗo banni. To en memi dow je Facebook, nda ɓe holli on désactiver le compte ou supprimer le compte, sai on wara on hoda toɓɓere man ha supprimer le compte. On iya dow ɗo ha windi continue. Ton tappi dow continue banni ɗo, nda ɓe holli on pageji ɗi fu gonɗi ha konte am. No mi waɗata ɗi, mi iya tan dow continue. Ton wala page ɓe hollata on. Nda ɗiɗo fu, mon compte a été piraté, j'ai passé trop de temps sur Facebook, dede ko nandi e majum ni. Sai en wara en klika dow continue tan, wala haje yugo dow ƴamol gol en yiɗi fu. Sai en wara ɓe holla on banni en dirta ha les ɗo ha windi continue fahin encore. Fame boɗɗum derɗiraaɓe, on wara on klika dow continue. Ha ɗo ɓe holli on waɗa mot de passe moɗon. To on waɗi mot de passe je on créeri compte man ɗo, on timmini, on iya dow continue. To on yi dow continue, ko ɗum supprimi banni, ko ɓe waddana on babal je ɗo windi supprimer fahin encore on supprima. Min mi wala haje supprimugo konte am, kanjum on waɗi mi waɗata mot de passe mai. Mi tammi on fami derɗiraaɓe. On yettama, on yelanama khairu. En lorta ɓawo tan jonta kam, min mi wala haje supprimugo konte am, amma mi holli on lawol ngol on tokkata on supprima. Non derɗiraaɓe, to video ɗo voɗima, partage angol sobiraɓe maɗa, ɓe bo yela ko ɓe naftoro be majum. Assalamu alaikum.